Babu 237, ka Riyadu Salihina, darsu 1. Fadlul ihsani, ɓural moƴƴagol, ilal mamluki, faade e jiyaaɓe, jeyaaɓe ɓen. Qala Allahu ta'ala, Allah daali, "Wa'budullaha, rewe Allah, wa la tushriku bihi shay'a, wa bil walidayni, yumma mon e ɓe mon, ihsanan, moƴƴoɗon e maɓɓe, wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibni sabil wa ma malakat aymanukum," e jiyaaɓe mon ɓen. Ko ɗum wonɗen ɗaɓɓutude. Dalil ka Qur'an hollu ɗum maccuɗo ma on ko ya moƴƴo e makko. Wa anil Ma'rur bun Suwaydin qala, o wi, "Ra'aytu, mi yii Aba Dharrin radiyallahu anhu, wa alayhi, tawino e makko, hullatun, cuɗaari laɓaandi, wa ala ghulamihi, tawino e maccuɗo makko on kadi, misluha, cuɗaari waytirayndi non net. Fa sa'altu, mi lanndi ma, an dhalika, fii ɗum. I, an e maccuɗo ma on ko gootum ɓornotoɗon?" Fa dhakara, o janti, annahu, no kanko, sabba rajulan, o rinɗini gorko, ala ahdi rasulillahi, e jamaanu oye, o nannguno gorko, o heɓuno maccuɗo legoy fewndo jamaanu Nelaaɗo, fa ayyarahu bi ummihi, e o rinɗiniri mo sabu neene makko. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, "Innaka an imru'un, ko a neɗɗo fiika," e fa ayyarahu, o aybiniri mo, maccuɗo mo o heɓi on, o aybiniri mo bi ummi, sabu yumma makko. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maaki, "Innaka an, ay an, imru'un, ko a neɗɗo fiika no e ma jahiliyatun, jahiliyankowal seeɗa haani. Hum ikhwanuka, ɓe maccuɓe, ɓe ko neene gootooɓe mon ni. Wa khalukum, ko banndiraaɓe mo, wa khalukum, ko kawraaɓe mon. Ja'alahumullahu, Allah waɗi ɓe tooni tahta aydikum, ka ley juuɗe mooɗon yo on kurkoɓe. Faman kana, kala laatiiɗo, akhuhu, musiɗɗo makko on, tahta yadihi, no ka ley junngo makko, falyut'imhu, yo o ñammin mo, mimma ya'kulu, ko o ñaamata kon tigi, wa yulbisu, o ɓorna mo, mimma yalbasu, ko o ɓornotoo kon tigi. Wala tukallifuhum, hara on fawaali ɓe, ma yaghlibuhum, kon ko foolata ɓe, kon ko ɓe tenata. Fa in kallaftumuhum, so on fawii ɓe golle mettuɗe fii, awa fa iinuhum, immoɗon wallon ɓe. Muttafaqun alayh. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ani nabi sallallahu alaihi wasallam qala, maaki, "Ida ata ahadakum," so goɗɗo e mooɗon ari, khadimahu, kurkaadu makko ndun, bi ta'amihi, ñaametee makko on, si kurkaadu goɗɗo e mon addani mo ñaametee on, fa in lam yajlisu, so joɗɗintaa mo ma'ahu, wondude e makko, ɓe hawta ɓe ñaama, so o bañaaki ɗum, awa falyunawilhu, yo tamu mo bete luqmatan sayre, aw luqmatayni, ma caaƴe ɗiɗi, aw ukulatan, ma ñaamande, aw ukulatayni, ma ñaamanɗe ɗiɗi. Fa innahu, haray ɗum ɗon, waliya ilajuhu. Fa innahu, haray on ɗon waliya no woodani lan ilajuhu, ƴewtagol mo, wattoygol yiil e makko, bi maana tefanoygol mo legoy ñande darngal. Haray kono kurkaadu addudu ndun, wota ndu humpe ko honɗum ndu addi. Ɗum uuri mo haa hewti, o joɗɗinay, o yaahi mo yoodaade fii mum. Rawahu al-Bukhari. Al ukulatu, ko wiyetee ñaamande ma ñaamanɗe ɗiɗi, bi dammil hamza, sabu ko damma on waɗa kon, alif on waɗa kon tura, hiya ɗum al luqmatu toujours bi maana ko sayri legoy. Wallahu a'la wa a'lam.